Julɗo on, yu'minu, himo gomɗina, bi waajibi ikrami dayfi, waɗɗagol teddingol koɗo. Julɗo gomɗinay wonde teddingol koɗo ko ko waɗɗi. Wa yaqdiruhu qadrahu. Mawnina ɗum embere mum nden, o cippina ɗum e place mum. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Qadarahu, yaqdiruhu, ko waɗugol huunde embere muɗum, mawningol nde no haani mawnirde non. Wa yaqdiruhu qadrahu al-matluba, o mawnina ɗum embere mawnugol muɗum ɗaɓɓangol ngol. Wa dhalika, ɗum ɗo, li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ko sabu maaku nelaaɗo Allah, yo Allah juulu e makko hisina mo, ka o maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu." Mo woni tawi no gomɗini Allah, no gomɗini ñalorma sakkitiiɗo on, ɗum ko ñande darngal, gomɗini ñande darngal, yimɓe ɓen fow immintinnoyte ɓe hasbe mo be ko waɗi kon. Mo no gomɗini ɗum ɗo, fal yukrim dayfahu, yo teddin koɗo makko nani. Ko ɓayni laaɗo maaki ɗum ɗo, waɗi julɗo on no waɗɗi mo, yo gomɗin wonde teddingol koɗo no waɗɗi. Wa qawli, e konngol makko, o maaki kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fahin, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir," mo woni no gomɗini Allah, no gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, fal yukrim dayfahu, jaizatahu, yo teddin koɗo makko, wonɗo e rewde ka makko feƴƴa, jaizatahu, yawtugol makko ngol, werde makko nden, yo teddin koɗo on haa, mana ka o cippi ɗon haa o feƴƴa. O wi, "Wa ma jaizatuhu?" Qaalu, "Wa ma jaizatuhu?" Ɓe wi, "Ko honɗum woni jaizatuhu?" Qaala, Nulaaɗo maaki, "Yawmuhu wa laylatuhu," ko ñallal makko ngal e jemma makko on. Maana rewgol makko feƴƴangol, so o woni ɗon beru jemma e ñalorma, yo teddin mo. Amma e nder jemma on e ñalorma on. Ɗo, ko ɗo ngari kama, o ala nokku ka o cippo, wernugol mo, e ittingol mo kooje, soƴƴina mo, hirtina mo, ɗum ɗo fawike ma, ɗee ɗo balɗe tati, muñño. Si feƴƴi ɗee ɗo balɗe tati, tawi haa jooni, himo ɗon, o waynaaki. Ɗo, haray ko okkortaa mo ɗon kon ko sadaka. Kono waɗɗaaki ma hannde kadi, so a yii mo jooni ha, ɗo haray jooni on ndaaray nokku goo ka weeri ɗon kadi. Ɗon haray, a waɗaali ko harmi. Fii kala. Wa lihada, ko sabu ɗum ɗo, kana al muslimu, julɗo on woni, yaltazimu, himo waɗɗintinno, fi sha'ni diyafati, fi fiyaake koɗu ngun, bil adabi taliyati, ɗi neediiji arayɗi ɗo. Sabu ɗi maakuuji Nelaaɗo ɗo, waɗi julɗo on, o farlay hoore makko, telen ka koɗu, e ka koɗo, ɗi neediiji arayɗi ɗo, o jogitoo ɗi haa satta ken. Alif, alif on, o wi fi da'wati ilayha wa hiya. Fii noddugol e koɗa, noddugol koɗu ngun, hombo noddata invita e wonu koɗo ma? Needi noddugol hoɓɓe. Wa hiya, ɗum ɗon woni, ɗin neediiji ɗon woni aranun ɗum, an yad'uwa li diyafatihi al atqiya'a duna al fusaqi wal fajarati. Ko nde on tigi noddata fii yo koɗo ɗum hulooɓe Allah ɓen, hara na faasiqiiɓe ɓen, na bonɓe ɓen. Nde wonno, si an noddi bonɗo, faasiqiijo, waɗoowo ko boni, a wernii mo, a ñamminii mo, o waɗii ko boni. Sabu nden haarande nde harnoɗaa mo ɗon, haray ya jogii pourcentage ko o waɗi e bakkaatu kon. Li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo ka o maaki, "La tusahib illa mu'minan." Ta wondu dey, ta teekudu si wonaa gomɗinɗo. Wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyun. Wota ñaamu ñaametee ma on si wonaa huloowo Allah. Sa noddi bonɗo, faasiqiijo, waɗoowo bakkatuuji, a wernii mo, a ñamminii mo, ko waɗo yeeso wo haray an kadi ɗa tawaagoy. Ɗaɗo maaki ta wondu, wala tusahib, wota teekudu, wota wondu. Musahaba ko teekudugol, ko wondugol, ta wondu so wonaa gomɗinɗo. Ko waɗi wondigal ko raaɓindiray ɗum. Anil mar'i la tas'al, wasal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Ta lanndo neɗɗo ko hombo woni mo. Ndaaru ɓe o wondi ɓen. Ɓe o wondi ɓen no wayi wo classe mo ɗon. Tayru samai ala ashkaliha tagaw. Ɓe wi ko nanduɗi ɗin wirdata. Ɗimmun ɗum, alla yakhussa bi diyafatihi al aghniya duna al fuqara'i. No jeyaa e neediiji noddugol koɗo, wota on tigi hertin ko e noddugol hoɓɓe ɓen, alɗuɓe ɓen tun, o acca waasuɓe ɓen ɗum tun, o acca waasuɓe ɓen ɗon. Kanko ko invitata o, yo ar koɗo mo ko alɗuɓe ɓen. Miskinɓe ɓen haccitande makko alaa. Ɗum ɗon kadi moƴƴa. Ɗo haray ko goɗɗum woni ɗaɓɓude. Li qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Sharru ta'ami," ko ɓuri bonde e ñaameteeji ɗin, "ta'amul walimati," ko ñaametee haaju. Walima ko haaju, no ɓura gollitireede ko peera. Kono kala munasaba, kala ka mooɓondira munasaba defa, hiɓe ina ɗum walima. Hay si ko denna bo, si defaama, o ñaamete no wiyete walima. E teddingol fayɓe. No watta no law, woɓɓe defa, nodde e muɗum, ɗum kadi ko walima. Wona walaimuji ɗin fof woni ko dagi, woni sunna. Kono ka inde, no wi'e walima. O wi ko ɓuri bonde e ñaamete on fuu, ko ñaamete haaju, yud'a ilayha, no nodde e on haaji ɗon, on peera ɗon, al aghniya'u, alɗu ɓen, yo ɓe ar ɓe ñaama, dunal fugara'i, gaay waasuɓe ɓen, waasuɓe ɓen terte ɗon, yawte ɗon. Awa yo Alaaji Kaari en yo seeno, awa on windani Alaaji Kaari en, Cheikhu Kaari en, Oustaz Kaari en, Docteur Kaari en, Excellence Kaari en, tawa moodi kaari kan ɗum no yawtina ɗon, ite no takko ɗon. Ka on no ka ñaamete ƴettaaɗo fof kitina o, o ndaara ɗon, o mbelƴindo ɗon, o ndaara ɗon haa ngal muutoyo. E naɓani ɗo ɓe ɗo, he ɓe no wernaɗa, a ɓe kañ kan no wernaɗa, o anndi ɓe laamu ngun ko ɗa werna, ɗon anndi liigo ko ɗa werna, anndi ɓeɗa ko ɗa werna. Ii. Moodi futtiri en ni kadi ko on to wernira. No fayda ko si lutti. Idan maana mum, so a nodday koɗu, a invitay, awa jillu. Invitu alɗuɓe ɓen, kono invitu kadi waasuɓe ɓen dey. Tati on, alla yaqsida bi diyafatihi at-tafakhura wal mubahata. Yo, wota o faando e invitation makko on, at-tafakhuru. Honno woni tafakhuru? Yani, foolondiro. Wiigol on geri goɗɗum ɗo, ñaameteeji ko waɗa ɗon kon, hari sifa ɗum waɗaaka. No ɓuri ka Alaaji Kaare. Alaaji Kaare ko waɗano ko no ɓuri ɗum. La. Bal accu yaqsidu ko o faandoto al istinana ko ñentingol, sunninorgol bi sunnati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, sunna Nelaaɗo on, yo Allah juulu e makko hisina mo, wal anbiya e annaba ɓen min qabli ko attino. Annaba ɓen ɓe wernayno. Ka Ibrahima, wona Ibrahima alayhi salatu wassalam, walladhi on mo tawata kana woni no yulaqabu, himo jammano, himo jammano bi Abi Difan, baaba hoɓɓe. Difan ko jam'u dayf. Ko wiyeteno ko baaba hoɓɓe. O anndi no woodi woɓɓe dankotonoɓe miskinɓe haa ɓen, ɓe inna Abul Masakin. Woodi sonnaajo wiyeteno Ummul Masakin. Sonnaajo Nelaaɗo goɗɗo goo ko jammetano, jammano ko Ummul Masakin. Kama yanwi biha, wano o anniyorta kadi ngu koɗu ngu o noddi mu e mum, idkhala sururi, naadugol weltaare, alal mu'minina, e julɓe ɓen, wa isha'ata al ghibtati, e saakutugol welo welo, wal bahja. Ghibta ko honno ɗum wowlorta? Ghibta ko yiigol jooni goɗɗo no jogii goɗɗum, inna, "Ɓe wattimmi kaari, hara min kan lammarno sifa ko o mari ko, min kadi mi waɗa sifa ko o waɗi ko." O anndi ko ɗo sennda hakkunde hasad e ghibta. Ghibta ko yelagol neema mo yii e goɗɗo, himo neeminora on neema, mo waɗa moƴƴereeji e muɗum, yelo kañum kadi, haanino kañum kadi heɓa sifa ɗum ɗo, waɗa sifa ɗin moƴƴereeji. Ɗum noon ko ghibta wiyetee. Wooɗegol. Wal ka ɓerɗe musiɓɓe ɓen. Jooni, so tawi a noddii jama, miskinɓe, alɗuɓe, karamokooɓe, taalibaaɓe, e a noddii ɓen ɗon, a ñamminii ɓe, a yarnii ɓe, a moƴƴike e maɓɓe. Haray mo bee no yeli, haanino hara kañum kadi no mari sifa ko marɗaa ɗon ko, waɗa kañum kadi ko waɗɗaa ɗon ko. No gasa ɓen ɓe mara yeliiɓe ɗum ñande goo, kamɓe kadi ɓe heɓa ɓe waɗoya. Ɗum waɗa haa woɓɓe goo kadi marɓe sifa ko marɗaa kon, kamɓe kadi ɓe waɗoya sifa ɗum. Moƴƴere nden saakitike. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'a. A heɓay ko ñembe. Tawa ko ɗum woni ko faandiɗaa. Ngol noddugol ɗo ko noddugol tawa wonaa fii mawninkinnaare, wonaa hollugol ko kañum woni Alaaji Kaari, kañum woni kaariijo. Ko on tigi faandi ko ñentingol Nelaaɗo, Nelaaɗo wernayno hoɓɓe, ñammina ɓe. E annabaaɓe attinooɓe ɓen, wi'i anndi Annabi Ibraahiima, ɓay ɓe malaykaaɓe arnooɓe ɓen kon, ɓay ɓe hiwrike laawol. Ko kisan o yahi o nanngoyi nagge o wallini o hirsi. Anniyoɗaa ɗum ɗo kadi ko fii yo julɓe ɓen yo heɓ welo welo, weltaare. Anndaa si tawi ɓe ari, ɓe ñaami, ɓe yii yeeso maa ngon no henti, ina cippitanii ɓe on fof yo on jooɗi nokku gooto, ɗon kafi, ɗon ñaama, ɗon yara, ɗon fija, ɗon jala. Naaday welo welo ka ɓernde maɓɓe, ɓe weltoto. Arɗo yii ɗum no wo kadi weltoto. Anniyoɗaa ko ɗum ko fii yo julɓe ɓen yo ɓe welto. Fii yo yimɓe goo kadi yii sifa ɗum ɗon, ɓe ñemba kamɓe kadi. Naam, yo taw hara ko ɗum ɗo woni annuye on. Nayi on e neediiji ɗin, alla yad'uwa ilayha man ya'lamu annahu yashuqqu alayhi al-huduru. Wota o noddu e ngu koɗu ɗo, ma o invitation ɗo, mo o anndi no satta e makko haa argol ngol. Waɗanay mo freeji, tampinay mo déplacement, accintinay mo piiji ɗi o jokkunoo, activité ji makko goɗɗo goo, goɗɗi goo, hara o fewtinaali mo noddaandu. Ɓay mo fewtinaama noddaandu, haray waɗɗike mo jaabagol. Aw annahu yata'adha bi ba'di al-ikhwani al-hadirina, ma on tigi haray ɗa anndi oo ɗoo, o lorroray yoga e siɓɓe arɓe goo. Ɗa anndi oo ɗoo e oo ɗoo ko ɓe siina fayda, ko ɓe contre oo ɗoo, sago oo ɗoo ka oo ɗoo tawa o, o tawataake. Sa noddi oo ɗoo, ta noddu oo ɗa. O wi'i, "Tajannuban li adiyati al-mu'mini al-muharramati", sabu woɗɗitagol lorrugol julɗo lorra harmuka. No annda lorrugol julɗo no harmi. Jooni noon, si tawi a noddii mo, hiɗa anndi argol mo ngol no satti e makko, tampinay mo, lorray mo, o ettike le haa o lorrike ɗon, o ari, haray ko an fayi mo ɗum. Si a addii mo, tawi hiɗa addi ko toon woɓɓe goo mettayɓe mo, ɓe annduɗaa o ɗo, ɓee ɗo ko ñaari e ndowru. Ɗon kadi haray o yaltiti, o tawi o e ɓernde makko, kaari waɗii lan ko mi yejjitantaa mo. On, o noddami, himo anndi kaari no toon, himo anndi ko woni hakkunde amen kon. Lorrugol julɗo ko huunde harmunde, noone lorraaji ɗin fof, ɗum yonti rento ɗum ɗon. Ba, fi adabi ijabatiha wa hiya. Ɗa ko neediiji noddugol e ngu koɗu. Ɗo, Ɗum woni alif on nandi ko jallo. Jallo on ko noddugol ka koɗu. Ba on ko neediji jaabagol ko noddaa kon. Alif, an yujiba da'wata wa la yata'akhkhara anha illa min udhrin. No jeyaa e neediji ngu koɗu ɗo, noddaaɗo on yo jaabo, yo nooto, hara on, o leetaali. Hein? Naam? Naam. Awa, nokku goo yiidi, nokku goo yaadaali. A, onon toon ɓe boɗeeje ɗen ɗa, ko on woni toon onon? No filliti, filliti ka. Jooni onon ɓe fillitiiɓe habbe ɗon taw mahen, haa ndaaren ko on ɗum. So tawi no woodi ko ɓeydi ko marɗon ko men mara, on tuma to on weeɓitoyay ɗum no ɗumande. Idan no jeyaa e neediiji nootagol koɗu ngun, no jeyaa e neediiji muɗum no waɗɗii on tigi nooto, wota o leetu, si wonaa hara ko nganto. Ka an yakhsha, wande o hulata dararan, lorra, fi diini, ka diina makko, aw badani, ma ka ɓanndu makko. Si tawi o huli, so o nootike ndu noddaandu ɗo, ta lorra heɓoy diina makko kan. O anndi goɗɗum waɗoyay toon ka diina makko, bid'aaji no nder toon, ma shirkuuji no nder toon, ma jikkuuji bonɗi no nder toon, wirtereeji rewɓe no nder toon, sifa an ɗum ɗon. Ma mo hulani ɓanndu makko non tigi, mo hulita o fottoy toon e mo ñawlino. O nannga mo, o wirta mo yeeso yimɓe, ma o focca mo. Ma no gasa ka laawol banndi no toon, ma ko wayi tawa no an, so on tigi no huli goɗɗum, ɗum no jogii nganto, no yoni nganto ko on tigi o tultira noddaandu ndun. Li qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Man du'iya fal yujib." Mo noddaama yo nooto. Musiɗɗo ma noddiima e haaju mum. Miɗo jogii haaju. Miɗo jogii ɗo, miɗo anni ɗo e waɗugol moƴƴere. Miɗo waɗde huunde kaari. Nelaaɗo maaki on tigi nooto. Wa qawli, e konngol makko ka o maaki, "Law du'ita," si tawi hara a noddaama, "ila qura'i shatin," e koyngal dammol. Aw law du'itu, si mi noddanooma min, ila qura'i shatin, e koyngal dammol. Qura, ɗum ɗo woni mbaggiri balawal ngal. E mbaggiri balawal damma, hara ko ɗum ɗon defa, nodda min na yo mi yaw mi ñaama, la ajabtu. Mi nootto, min ta ɓayri ɗo no fanɗi, mi alaa yaada. Na dammol timmukol, maanaa koyngal timmungal. Walaw uhdiya ilayya dhira'un, si tawi mi neldaama koyngal yeeso, la qabiltu, mi jaɓay. Dhira ko ɗum ɗo, ko koyngal yeeso, kono ko ɓorɗo ɗo heɓi ga, ɗum woni dhira. Kura, ano Sudanais ɓen, koyngal fof ko kura ɓe wiyata. Wallahi kura, ko ati tolimu ni, koyngal am, kura. Kono aslu kura wona koyngal ngal fof. Ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum holli ɗo, ko wonde hay si tawi ko ñaametee mo ɗuuɗa, ma mo mara valeur haa noddaɗaa e muɗum, tawi haa ɓay ko ɓer ɗum ɗo mi alaa yaade. Hein? Yahu. Ɗimmun ɗum e neediiji ɗin, alla yumayyiza fil ijabati bayna al faqiri wal ghaniyyi. Ko wota on tigi senndindir ka nootagol hakkunde baaso on e alɗuɗo on. Si baaso noddiima, mo faalama ka makko, anndi ɗo koɗu ngun ɗo firta wonde ko tuŋarankoojo iwoowo ka woɗɗi tun. Ko kala haaju ka neɗɗo waɗi o noddi. Si tawi ko galo nodduma, nooto, madama ko lorrata ka diina ma alaa ton, e ko lorrata ɓanndu ma ndun alaa ton. Si ko baaso kadi nodduma, nooto. Tawi an ko si ko patron ɓen tun mari haaju si yaha. Si ko denna bo tawi ko Alaaji kaari en, awa, Excellence kaari en, ɓee ɗo a yahay tawi ñaameteeji nooneeji ɗin fof haray ɗum ana waɗa lacciri no ɗa, ndappa no ɗa, foññe no ɗa, ɗum ɗa e ɗum ɗa no ɗa, salade no ɗa. Si ko ɗon a yahay, kono si tawi ko Petit Mamadou, ta on hara ko piihoy ɗuma, ko piihu ngotun tun woodi ton, ɗum ɗon kan a yahata. Ɗo haray a yarale sunna on dey. O wi wota a sendindir, madama ko julɗo, musiɗɗo maɗa noddu ma, o alɗi wo, o waasi wo, sina hara amaru nganto, yaho. Li anna fi adami ijabati l-faqiri kasran li khatirihi. Sabuna no e nder angal notagol baaso on noddandu makko ndun, no ɗon helugol ɓernde makko nden. Kasran li khatirihi, ɓe inna kasra khatirahu. O heli ɓernde makko nden, yani, joni nder makko ndun taƴi, hande kadi joni, are suusa. Ma mi nodduno ɓe ɗo hay ɓe arani, mi suusa hande kadi, mi holi ɓe, suusa ɓen. Ɗum ɗo, si tawi baaso on no andi so noddi a nottako, aray ɓernde makko nden, aray nde huli. Kama anna fi dhalika, andu wano woni ɗum kadi no e nder ɗum ɗon, salagol notagol noddan si ko baaso on noddi, no e nder muɗum naw an none min at-takabburi mawninkinnaare. Wal kibru, mawninkinnaare, mamɓutun koko aña, maqt, koko aña. Ko, yani aña goɗɗo na karaha. Yani ko maqtu ko yottagol ko moninta. Wona ko moƴƴi. Wa mimma yurwa, no jeeya e ko filla fi ijabati da'watil faqiri, fi ijabagol noddandu baaso si noddi, fi ijabati da'watil fuqara'i, fi notagol noddandu waasuɓe si noddi, anna Al-Hasan ibn Ali, wonde Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma, marra bi masakina, o rewino ka miskinɓe. Wa qad nasharu kisaran ala al-ardi. Tawi ɓe weƴƴiti, Kisra, no wonɗo janngoɓe Sudan, ma annduɓe Sudan. Kisra ko ñaamete moƴƴinteɗo ngawri, ɓe waɗa, no wayi wa mishwar hoy, ɓe waɗay ko hara no ɗewli haa feƴƴiti. Ñaamete maɓɓe ɓurɗo hittude noon kamɓe. Ko ɗum ɗon ɓe monda koy, ɓe taƴa, ɓe hara, ɓe waɗi ko maafe ma suppu ma ɗuma, ɓe julla toon, ɓe ñaama. Ɓe maana, no wi'e on Kisra. Si tawi ko Kisra, haray ko noon. Amma Kisaran, oɗo, no ara ko kuntoy bireedi. Hiɓe saakiti ɗum alal ardi ka leydi, waɗi kuntoy, no gasa kuntoy bireedi, ma sifa kuntoy ɗum ɗon, ɓe wallini ɗum, weƴƴiti ka leydi haa gayni hibbi ɗon. Wa hum ya'kulun, hiɓe ñaamude. Fa qaalu lahu, ɓe inni mo, "Halumma ilal ghada." Awa, bismillah, are ka coƴƴa, sene nafo ɗon. Yabna binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mo ñaamide e maɓɓe. Miskinɓe. No weƴƴiti sufra, waɗi kuntoy bireedi, ma kuntoy on Kisra, Sudan. Fof ko fari moƴƴinira. Kono ko ñaameteeɓe, ɓe towa martaba ha. Kadi kaka leydi weƴƴita liɓa. Miskinɓe tun kadi. Kono haɗaali o cippi, o jooɗi, o ñaamidi e maɓɓe. Safati wa qaribiha. Wota o sendindir kanko noddaɗo on ka notagol invitation on hakkunde o distance mum ɓatti e mo distance mum woɗɗiti, yani hakkunde ɓattiɗo e woɗɗitiɗo. Si ko ɓattiɓe ɓen takko ɗon on tigi yahay, kono si ko woɗɗitiɓe ɓen o yahata, yo yaw. Wa in wujjihat ilayhi da'watani. Si tawi fewtinama e makko noddanduji ɗiɗi, ko honno watta? Invitation, oɗo addi invitation, oɗo addi invitation. Hombo o nototo? Ajaba sabiqata minhuma. O nototo attiɗo on e ɗin noddanduji ɗon ɗiɗi. Wa atadara lil akhari, o gantinano oya. Oya on na, joni aray, on yaafoto lan hari woɓɓe go attike on, ɓay noon fof no feppi ko ñalande wotere, ko sa'a goto. Mi waawata sennditaade mona pecce ɗiɗi, feccere goo yaha ɗo, feccere goo yaara to. Jooni ɓeeɗa attike, mi nunnanii ɓe. Jooni yaafee lan onon. Hara naa mi wonu feno, naa mi nunnuɗo, haa mi gayna, mi firta ɗon, mi yaha ka mooɗon ɗo. Ɗum noon hay si ko miskiino on atti addude koy. Kono noon, si tawi ko waaɓe wano yette bariiɓe ɓe, si tawi jooni miskiino on attike noddude, awa jooni haray omen faala yo seeno ɗo, ɓe jogii ɗo dennabo. Awa patron jogo kadi noddu, e meɗen jogii ɗo men ka dennabo ɗo e on leere ɗon. He, ari ɓen, e ono kadi awa ɗo haray ko onon habba ga. A accu mi nodda, mi wino mi yahay kono jooni haray ɗon, mi ɗumannaaki, mi hettaaki. Yaara ka tan ini reedu no ɓuray heewde to. Anndi, wallahi, ɗaɓɓoowo aduna no jogii problème. Ɗa faala aduna. Ɗa faala yimɓe aduna ɓen yo ɓe yiɗe. Ɗa faala kadi yo Allah yiɗe. E yimɓe Allah ɓen. Karan ɗum no metti tumbinirde. Ko waɗi ko ɗum ɗa, ko woɗa ɗum ɗa fayda. Ko welata ɗum ɗa, ko welata ɗum ɗa. Wallahu musta'an. Nayi on, alla yata'akhkhara min ajli sawmihi, wota o tultuma, o leeta, o nenna yahugol ngol sabu fii himo hoori. Bal yahduru, bal accu yahdura, bal yahduru, accu kan o tawete. Fa in kana sahibuhu yusarru bi aklihi aftara. Si tawi jon haaju on no weltora ko o ñaamata kon, yo taƴu, o ñaama, o weltina siɗɗo makko on. Li anna idkhala sururi ala qalbi al-mu'mini min al-qurabi. Sabu naadugol weltaare e ɓernde julɗo, ɗum ko e ɓattorɗum Allah non, ko dewal ɓattorgal Allah. Si tawi naamo korka kan, jooni ko korka naafilo, wona e wode na korka farilla dey. Korka farilla, eɗen anndi ko si ko suumaye, ma hara ko kaffara, ma hara ko fodaari. Si ko ɗiɗo, on tigi mi fodi Allah hannde mi hooray. Nazartu lillahi an asuma gadan. Mi fodi Allah, mi ƴettani Allah engagement, garanti janngo mi hooranay mo. Ɗo ɗum noon to aray waɗɗike on tigi koy, ɗum noon taƴataake. Ko si ko sawmu naafila, hoorgol naafila tu. Ɗum noon ko dewal ngal tawata ngal yawtata waɗɗo ngal on. Ko e makko ngal haaɗata. Al ibada allati tata'adda hiya al afdal wa hiya al muqaddama ala al ibada al qasira. Dewal ngal tawata nafoore mum, intérêt mum, feƴƴay waɗɗo on yahana woɓɓe goo, ngal dewal ɗon no yeeso, no ardina ko ngal ɓuri, edi e hoore dewal ngal tawata moƴƴere mum ko hattata ko waɗɗo on tun. Korka kan, njoddi muɗum, nafoore mum e konton kon fof ko an hoorɗo on an tun. Kafa e goɗɗo hay huunde. Kono jooni goɗɗo noddiima, jikke himo yiɗi ya ñaaman mo, o ñaamete makko. Ta ɗum no weltini mo hara, himo weltori ɗum moƴƴi. Kon ko o welti ɗo jooni, woni a waɗi dewal, dewal ngal, ngal nafi goɗɗo. Ko ɗum waɗi aray si ɗin ɗon ardi ɓiƴondirgol, tawi be goɗɗum e mo ƴettete dewal ngal tawata nafoore heɓoto nokkeeli ɗiɗi. E hoore dewal nafoore n tawa ko senngo wooto heɓorta. Ko qaayida noon, yaajuɗo noon. Ko ɗum waɗi so ndaari wano ka kaffaraaji, ko heewi kon kaffaraaji ɗi tawata. Sa waɗi kaffara on, a nafa e goɗɗo, ko ɗum ɗon ardina e ɗi kaffara sa waɗi mo tawa ko nafoore nden ko e ma an hatti. Ka kaffara wondoore, ko fuɗɗorata ko rinɗingol. Rinɗingol ngol ko dewal ngal tawata wona rewɗo on tun heɓata nafoore mum nden. Mo a rinɗini, an a heɓi baraji rinɗingol ngol ngo. Rinɗinaaɗo on heɓi nafoore, jooni o hetti hoore makko, o geray ko faala o, wonti yette barijo, na o yette sojo hannde kadi. Defa, nafi, si ko heedi ɗon ñammingol ngol, ñammingol miskinɓe 10. Ɗon kadi an ñammi ɗon a heɓi baraji ɗin, ñamɓe ɓen heɓi bataji ɗin. Si ko holtingol kadi wano noon. Ko ɗum ɗon si a ronki ɗum ɗon fof, inna fa siyamu thalathati ayyami. A jooni rewtu ka ɓanndu. Hoora balɗe tati. Sa hoori, hombo naftorta? Hombo wiyata alibarka ko horuɗa ko? Gooto wiyata. Naam. O wi, "Wa illa," si tawi on tigi o ñaamaali, o tawi fayda oya, wona on nde ma hara himo ŋati haa fiya ñaamu, "Da'a lahum bi khairin." O toranoɓe moƴƴere, toranoɓe yo Allah okkorɓe moƴƴere. Li qawli rasuli, sabu maako Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Idha du'iya ahadukum," si goɗɗo e mon noddaama e haaju, "falyujib," yo nooto. "Fa in kana sa'iman," si tawi himo hoori, "falyusalli," yo du'o. "Wa in kana muftiran," si tawi ko o taƴuɗo, "falyat'am," yo ñaamu. Wa qawli, e konngol makko sallallahu alayhi wa sallam ko maaki, "Takallafa laka akhuka wa taqulu inni sa'im." Musiɗɗo ma on yanganike ma, takallafa ko tampugol, ko yangagol. O yanganike ma, o tampi, o soodoyiɗa, o addiɗa, o defi ɓeyngu makko, ɓe fof ɓe ngulama, ɓe tampi. Ha fiya a ñaamu, weltoɗa, du'anoɗa ɓe. Wa, on tuma tagol wiya, "Inni sa'im," miɗo hoori goy. Bonni ɓe yangiki. Naam, jowi on, "An yanwiya bi ijabatihi ikrama akhihi al-muslimi li yusaba alayhi." Ko nde o anniyoto nootagol ndu noddaandu ɗo, o anniyo ko o noototo ko fii teddingo siɗɗo makko julɗo on, fii yo heɓu baraaji ko o nooti noddaandu ndun kon. Ɓay golle ɗen fop ko ɗe yoɓirte ko embere annuye on. "Innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko taskorte yoɓe ko annuyeeji ɗin. Sa yahi tun joni fii ñaamugol tun, an ko yaɗa ko fii ñaamugol. A alaa baraaji. Sa ñaami, naam, kono alaa baraaji. Kono so a anndike jooni miɗo yawde sabu weltingol o musiɗɗo an, nooto noddaandu makko ndun, o yi'anmi ka haaju makko, o heɓa welo welo ɗo, sa yahi haray hiɗa jogii baraaji. Li khabari innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Id tawde binniyati salihati yanqalibu al-mubahu ta'atan yu'jaru alayha al-mu'min. Tawde ko sabu annuye moƴƴo, huunde daginoonde nde waylito nde wonta ɗoftaare dewal. Tawa neɗɗo julɗo on, o heɓay baraaji e hoore muɗum. Al-mubah. Ko wiyetee al-mubah, huwa ma udhina laka an taf'ala biduni amrin. E sonnaajo ma. Ɗum ko haaju ma, ko an jogi haaje mum waɗi. Ɗa newnana. Kono si annuye o moƴƴi, ɗum ɗon wontay kadi ɗoftaare, wontay dewal, tawa heɓay baraaji. Si neɗɗo o ɓanni, en janngino ka fi ñaameteɗa, o ɓanni, o ñaami, anniyagol yo mi ñaamu o ñaameteɗo, mi heɓa doole, mi waawa waɗde ngal dewal ɗo. Ko ñaamirɗa ko annuye waɗgol dewal ngal. Ñaamugol ma ngol tigi ko dewal. Mo yiide e sonnaajo mum, himo anni ko yiide e sonnaajo makko on, kono mbela jo Allah okkoray mo e o, ngal yiidigal ɗo geɗal. On hunjo Alqur'an, on wona neɗɗo moƴƴo, on wona ɗum ɗo, wona ɗum ɗo. Ko ɗum o yiidiri e sonnaajo on, naawigol tun no faala, faale immike. Ɗo kadi hara yiidigol e sonnaajo on ɗum tigi, ko Allah, ko Nelaaɗo makko, "Wa fi budi ahadikum sadaqa." Wonde, "Wa binniyatil fasidati tatahawwalul ibadatu ilal adati." Si anniye on kadi boni, ko wi'ano ko dewal ka baraaji heɓoto wonta e aada, golla tawa baraaji ala. Jim, a Jallo Jaako ɗo woni, to a o mi annda ko honno. Fi adabi huduriha, neediji tawegol e ngu koɗu, ndu noddaandu. Wahiya. Ara nun ɗum, "Alla yutila al intidara alayhim, fa yuqligahum." Ko wota o juutin habbagol ngol haa o ɗenƴina ɓe. "Wa alla yuajjila al maji'a fa yufaji'ahum." Yani so ari jooni, o ari o habbike haa imma o ñaami ko aranno kon timmi, o wona kadi jooɗagol ɗon. Oɗen, yogo leydi on, oɗen jinay ɓe, ko honno jooni, ko honno ɓe, ene ɗaɓɓana ɓe kadi goɗɗum, ene ko honɗum kadi haray ɗo, ɓe neeɓi ɗo jooni haray, ko honɗum kadi, en addana ɓe noon kadi, yehi ɗaɓɓana ɓe jiiɗa. Wa alla yu'ajjila al-maji'a fa yufaji'ahum qabla al-isti'dad. Wota o hawju kadi argol ngol, nootagol noddaandu ndun, ado leere ka wiyaa ɗon, o juha ɓe, taa ɓe lannaali heblaade taw. Werna ɓe ɗa, ɓe ɗuman, jooni werna ɓe ɗa taw. Ɓe ɗuman ɗum, ɓe habba ɗon taw. Hi, andi ɓe ari law, jooni ko on watten. Hi, ɗaɓɓane ɓe ɗon taw, kokka hun ɗon, ɓe ɗuman ɗon taw. O wi lima fi dhalika min adiyatin, sabu ɗum ɗo fof no ene e lorrugol nodduɓe ɓen. Ɗiɗi on, idha dakhala fala yatasaddaru al-majlisa. Si o naati, wota o wonu yeeso jonde nden, feƴƴa jooɗo yeeso. Tasaddara al-majlisa, sadru, ko wiya ɓernde ɗo, wiya sadru, ko ɓay ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni yeeso. Hayde si tawi a yii goɗɗo ko ɗo attuɗa yiide, e ɗi ɓaawo ngon nga. Ɓeyno nahnu sudurul qawmi. Mantotoɓe ɓeyno nahnu sudurul qawmi. Menen ko yimɓe ɓen, ko menen woni yeeso maɓɓe. Si yaltitama taw ko menen atte yi'ede. Wota o wonu yeeso jonde nden. Bal yatawada'u fil majlis, accu kan o yankinoto ka jonde, ka wiya yo jooɗo, o jooɗo ɗon. A wi, "He, ɓe, ka ɓe joɗɗinimi ɗo." Ene ko yeeso to, ko julle yeesoje ɗen to, ɓe jotto e mum. Wa idha ashara ilayhi sahibul mahalli bil julusi, si tawi jon nokkure nden sappanike mo jonde, fi makani, joɗagol fi makani e nokku, jalasa fihi, o jooɗo e nden nokkure ɗon. Wala yufariqu, taw o yimo ɗon dey, o yaha o ɗaɓɓane hoore makko o jooɗoyo. Ma o wiya min ɗo la yunasibuni, ɗo mi fodda e ɗo. Tati on, an yu'ajjila bi taqdimi ta'ami li dayfi. Kanko kadi nodduɗo on, yo yawnu addugol ñaamete on jonna koɗo on dey, li anna fi ta'jilihi ikraman lahu, sabu yawnugol addugol ñaamete on kata ko koɗo on, no e nder ɗum teddingol mo goy. Wa gadi amara shari'u bi ikramihi, gonɗi waɗɗo sharia on yamiri teddingol koɗo on. Khairul birri ajiluhu ka. Khairul birri, aɓene afdalul birri ajiluhu. Moƴƴe, ko ɓuri moƴƴude e moƴƴere, koko ari law. Pullo Fuuta wi wo si moƴƴere neeɓi tawa ñoore, ka. Ha? Si neeɓi addaka, neeɓi addaka, ɓe nguna e jooni. Yette bari ɓe ɓeyna jooni. Ɓe noddi no tumere fu, sa si goɗɗum ɓe no prépare goɗɗum. Min mi yaaldo, mi yaali goɗɗo filta ɗo nani. Ha? O wi, Nelaɗo maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Nayi on, "Alla yubadira ila raf'i ta'ami qabla an turfa al aydi anhu." O andi neediji men Fuuta, buy e majji no hawrondiri e l'islam goy. Wota on tigi yawnu taw ittugol, sortugol ñaamete on, haa juuɗe yimɓe fof taw iwa ka miranwal. Wota o attu tawa jooni, woɓɓe goo buy ɗum anndi ke o ara, o wi, "Acca hakke men pottina ɗon. Acca hakke men pottina ɗo. Acca men itta ɗo." La, acca hakke, acca hakke tawa men gayna menen kadi. Hein? Min tawama nokku goo, ko sukaaɓe wonno e servude, ɓe ari noon tawi woɓɓe no ñaamde, ɓe sikki ɓe gayni ɗum, ɓe gaynaali. Ɓe wattanaali la, ɓe ni, "Acca hakke men ƴetta ɗo." Ɓe ni, "Acca hakke men gayna." On gaynaali? Ii, yo reeni men gaynaali taw. Men gayni, men liɓay, men wallinay kuyeroy koy. Anndi men jogii kuyeroy koy ɗo. Anndu golle makko gesaali. Idan wota on tigi yaaw ittugol ñaamete on haa juuɗe iwa e ñaamete on. Wa yutimma yatimma, timma faragul jami, gaynugol fow minal akli ñaamete, ñaamugol ngol. Fow mo beta o ñaami haa yonni, ma lanni. Jowi on, an yuqaddima li dayfihi qadra al kifayati. Ko yo addan koɗo on embere ko yonata. Tawi mo andi ko wa yette barijo bonɗo reedu, ha, taw addan mo seeɗa. Yo addu ko yonta si tawi no woodi. Hein? Idi taglilu naqsum min al muru'ati. Tawde fanɗingol ñaamete on, ha, ɗum ko ɗuytugol mo ko bayagal. Hein? Wa ziyadatu tasannu'un wa mura'atun. Wo ɓeydugol kadi ɗuɗɗina ha, tasannu, ko wa'inkinnagol e yiingo. Ndaare, o wi, "At-taglilu naqsum fil muru'a wa ziyadatu tasannu'un wa mura'a." Fanɗingol ñaamete on, Harare no wawno ɗuɗɗinde, no andi ɗum ɗo ƴiwnata ɓannanaɗo on. O wi ɗum ɗo ɗuytay mo ko bayagal ɓannuɗo on. No gasa ɗuyta mo ko bayagal ɓannaɗo on, ha o inna, "Ɗum ko berɗum ɗo woodi, awa do sino woodi ko ɓeydete." Moko ba, muru'a, ko moko bayagal, yani ko waɗugol, yani jogagol teddungal e waɗa piiji ɗi no ɗi hani waɗirde noon. Tasannu, ko, yani aslan, sunu ko gollugol. Tasannu ko gollinkinnagol. Waɗirgol hunde yiingo, faaminkinnagol. Hiɓe inna taqammus, ɓe inna tasannu, ɓe inna tadahur. Himo yaltinkinni, himo faaminkinni, himo waɗinkinno. Ɗum fof woni waɗinkinnagol. Ko waɗinkinnagol e yiingo. Wa kilal amrayni madhmumun. Ɗiɗo ɗiɗi noon hino ŋiña. Jeego on, idha nazala dayfan, si neɗɗo on cippike ko o koɗo, ala ahadin e ka goɗɗo, fala yazidanna ala thalathati ayyamin. Wota o feƴƴintindey ko ɗum balɗe tati, nani? Illa an yuliha alayhi mudifuhu fil iqamati. Sina hara, ñilkin ma, ko honno wiyete, yulih, finnu. Sina hara mo o koɗi on finnu mo, fiyo wonu ɗon, akthara ko ɓuri ɗuɗugol balɗe tati. Laha ko finnugol ko, ani, joggutu, accu, yandi, yandi an kadi, yandi. Ha, jeeja mo ɗon ɗumanno, ɗon aray ella ala. Wa idha sarafa, ista'adhana linsirafihi. Si o yahay, yo duŋino fi yahugol makko ngol, tawi en to koɗo woni, min yaali ɓe. Taw si ɓe yahaali, goɗɗo en, min fottu e maɓɓe to, hay ɓe waynaaki. Insirafu ko yahugol. Isan yo on tigi duŋino, a, joni hara min arno ɗo, awa min faala en du'ondir, hara min faalama waynaade. Wallahi, l'islam no jogii jikkuji labaɗi. Jeɗɗi on, an yushayyi ad-dayfa bil khuruji ma'ahu ila khariji al-manzil. Ko nde o ɗowta ko ɗon nde ka yaltugol, o yaltida e makko haa o hewta yaasi galle ɗen. Li amali salafi salihi dhalika, sabu moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɓe waɗino ɗum ko ɗum wonno golle maɓɓe ɗen. Ɓe ɗowtani ko ɗon haa ka dambugal. Wa li annahu dakhilun tahta ikrami ad-dayfi al-ma'muri bihi sharran. Sabu ɗum ɗon no naati e nder teddingol koɗo yamirangol ngol ka sharia. Ɗowtugol mo haa o hewta ka dambugal, ɗum ɗo ko e teddingol mo ngol jeyaa, teddingol koɗo on no yamira ka sharia. Kono si tawi on wayniri ka salon to, awa, on jaarama nani, a, miɗo yetta ɓen to fof. Hay ka, haa ka dambugal ɓe ɗowta Allah. Aray, teddungal ngal no manki. Jeetati on, an yansarifa ad-dayfu tayyiban nafsi. Ko nde koɗo on yahata, hara wonki makkin no laaɓi, no welti. Wa in jara fi haqqihi taqsirun ma. Hay si tawi noon e dogi e haqqe makko on ɗoytagol seeɗa. Tawi wernuɓe mo ɓen, ma nodduɓe mo ɓen, ɓe waɗanaali mo haa ka o sikkuno ɗon. Kono yaw hara mo holli ɓe wonde wonki makki no weltori, awa ber ko heɓi ɗon kon ɗum ɗo yoni, alhamdulillah. Li anna dhalika min husni al-khuluqi, sabu ɗum ko e moƴƴere jikku jeya, alladi, ngol moƴƴugol jikku, yudriku bihi al-abdu, jiyaaɗo no hewtira sabu ɗum ɗon, darajata as-sa'imi al-qa'im, daraja, martaba, e hoorowo naafe, immo jemma, juula jemma naafe. Ko maana hadis o addi. Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, jiyaaɗo on, neɗɗo no heɓi, hewtira daraja, immotoɗo jemma juula, waala juulude. Tawa oɗa kañum waalta juulude few, waala e ɗaanaade. Hoora ñallal ngal, tawa oɗa kañum ñalla e ñaamude. Kono o ñalloowo ñaamude, waala ɗaanaade, no waawi kuna lil muslimi thalathatu furushin, ko nde julɗo o marata ndaɗɗudiiji tati, buutuuji tati. Ahaduha lahu, goɗɗo e ɗin ndaɗɗudiiji ɗon ko kanko, dankungo ko kanko. Wa thanihima li ahlihi, danki ɗimmi kin ko ɓeyngu makko. Wa thalithu li dayfi, taw mari danki kadi tataɓi, ɗum non ko fi koɗo. Wa ziyadatu ala thalathati manhiyun anha, ɓeydugol non e hoore ɗiɗo tati, ɗum ɗon hino no haɗa. Li qawli rasuli, sabu maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Firashun lirrajuli", ndaɗɗudi goo ko gorko on, danki goo ko gorko on, "wa firashun lil mar'ati", danki goo debbo on, ɓeyngu makko, "wa firashun lid dayfi", danki goo fii koɗo on, "warrabi'u lishaytani", danki nayaɓi kin ko seytaane. Jogiiɓe noon chambre ji, chambre ji, chambre ji, danɗe, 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 no ɗo mbiye ñamete ɗum a woni toon. Wallahu almustaan. Ɓe maana ɗo, so anno wiye jooni danɗe tati, a luɓata, a watta hay fof no acci ɗon ni tun. Biduni mubarrir, tawa na ella goɗɗo goo wonɗo nder ton mo annduɗaa, mo yimɓe anndaa woni nder ton. Acca ɗum ɗon, tun nanare ko seytaane ko ɗon arta waalorɗaa no. Ha? Ñalorma wo, jemma wo. Ko ɗum woni ko faandaɗen, torki Allah, yo Allah okkoren ɗi neediji moƴƴi ɗo. Yo Allah faamin e diina kam faamu selluɗo. O arti kan gollitirgol, jaɓanen golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Alhamdulillah. Asila. Sonnaajo, e fewndo ko woni ɓeynguure ɗon, yeeyugol ka boutique. Ka butiki makko, ii, no sella. Keynguujo ko piiji nayi haɗa. Ko lutti kon fof ko daginoo kon, ko waɗaynoo ko dagii kon fewndo ka moodi makko wuuri, haray mo waawi waɗde ɗi. Daginooɗi ɗin fewndo ko moodi makko wuuri, no woodi ɗi o haɗa. Sonnaajo keynguujo na yo voyage de, si na hara ko obligatoire fii wano ñawndagol ma goɗɗum goo. Ɗimmun ɗum, wona yo waaloy nokku goo si na ka suudu ka moodi makko maayi acci mo ɗon, madama ɗon himo waawa wonde ɗon. E ko suudu moodi makko ma moodi makko yoɓuno location, lannaali, no annda ɗon bandi aranta mo ɗon ma ɗum ɗo, ɗum ɗo ella ala, ko yo waalu ɗon. Tammun ɗum wona yo cuɗo, na yo paro few, ta yette ɓe yaɓɓen hawjo addugol haɓɓere gol. Na e ɓum ɗum wona yo feññin jaabagol arɗo ƴamugol, laɓɓina. Awa ɗo haray salla jaɓi miɗo habbi on, problème ala. Ɗum ɗon, mo waawi, si goɗɗo ɓarindike, mo waawi kanko kadi ɓarindaade. Goɗɗo inni, "Ah, mi hara Allah no okkayno mi sonnaajo sifa ma." Haray no haaju am feewi. Hari lan ɗaɓɓa sonnaajo sifa maɗa. Mi yi'ata. Ɗo faamaama ko honɗum yette barijo on faala ka. Kanko ɗo inna, "Ah, sonnaajo kadi mi tañini ko mara barki o, wano mawɗo wiyata no faalaama," o inna goɗɗum goo. Ɗum ko noppi nayi sonnaajo nanirta ɗum. Ɓe hatta ɗon. Ɗon haray ella ala. Ɗo noon ko ɓarindete goy. Ko sonnaajo mo moodi mum maayi. Wona moodi mum acciti. Ara, accitande arnde ma ɗimmere dey. Parce que lande buy no arde woɓɓe no wadde ɗum goy. Bal woɓɓe no feññinde. Ah, awa ɗo si tawi on ɓayi Allah waɗi, Allah waɗi, Allah waɗi jooni o accitima. Ha? Awa ɗo haray jooni, haray problème amin ɗo haray ɗo. Iɗa anndi ko hari, iɗa anndi ko woni hakkunde men ko. Ɗum no waɗde, no waɗi feewndo ɗo ni problème no poosi, miɗo anndi kadi woni feewndo ɗo, miɗo lannda ɗum nde balɗe ɗo. Anno de ko so tawi ko moodi mo maayi, no wi'a hay so tawi kadi ko accitaaɗo tati, on kadi no waawa ɓarindaneede. Kanko. Ɗon noon e nder mum o faami sunna. O acciti ɗo. O arti ka suudu jooni moodi makko kadi no faalaa mo fortude naɓa mo Europe. Naɓugol mo ɗon ngol ko fii yo lanndo e ɓeydu. No wallitoroo ɓe, kono o yiɗaa yahude. Jooni noon o wulliti ɓe. Hay siɓɓe moodi makko ɓe o tanƴini no jogitii diina, kelɗuɓe e diina ɓen, ɓen no tigi wi'i mo haray ko daruri yo. Kara han anngal fenaande ronka. Senngo ɗimmo ngo, So o yahay o ittay nigaabu on. Ɗum kan, ka yahugol o ittay, ton jindugol ka liyeeji public e nokkeeli buy ton, on tigi ittay. Jooni non haray ɗum no maapini mo wonti fayda wa yiltitogol ɓawre ɓawre. Jooni non, ɓe o wulliti e mum ɓen fow, e siɓɓe makko, maa siɓɓe moodi makko, ɓen fow no fayda no ooñori wonde ko yo yahu. Ɓe inni ɗum ko darura, ɓay ko feere alaa, jooni yo yahu. Moodi makko, ɓay no faalaa yo yahu, so'i e makko wonde mo faalaa sattinde, piiji buy wownooɗi waɗeede hakkunde maɓɓe, mo ɗuyti. Maanaa o weltoraa ko oya faalaaka yaade kon, ka raɓɓiɗi ton. Jooni non, o maapike ko ɓeynay oɗo o feeti. Ka, jooni sonnaajo on, tigi tigi on, moodi makko no foti e hulde Alla, o ndaara. Si tawii ko o woni mo e naɓirde, ko tawde jooni o waawataa ton wonde e ɓaawo sonnaajo makko on. Ah, moodi makko no ga? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jaka moodi makko no ga? Ɗo taw o jaɓu few. O yaha ton fii honɗum? Ko pellet, so o yahay ɗaɓɓugol kaydi ton, ko pellet o waɗoyay fenaandeeji bus. Wo inna imma o wowlay ɗo ko waɗaa. Ɓay so o yahii ɗo jooni, o wii, "Mi faala tun arde mi wona ga. Fii ka mon ga no ɓuri ka amen. Fii yo mi ɓuttin. Kono non ka amen mi piyaaka ton, mi yennaaka, mi violaaka, mi waɗa." Buy waɓɓe ɗum, woɓɓe e maɓɓe Alla artirii ɗum kadi fahin. Kono, sina Alla faabi o ŋattoyay hondu. Ƴettugol yahu leyɗe Porto o fowtoyo. An wona ga, wona kurkaade, wona mbabba, tawa o alaa ɗo. Ɗum ko angal barkino. Angal barkino. Ko ɓen foddi wo ko yo sonnaajo yo murtoyo toon few. Ko ɗum tun ɓe foddi, ko ɗum jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ɗum ɗo no ɓuri fonde o ɓuri misluha. Wallahu almusta'an. Almuhim o sonnaajo ɗo yo jeeju moodi makko, yo ɓe wondu ɗo, beru wo ko Alla arsiki ɓe ɗo. Ɓe wona ɗo, ɓe ne'a geɗal ɓe maɓɓe ɓen, ɗo a waɗa e diina no faaliraɗaa noon, si wonaa hara ko an faalaa waɗde ko boni. Na laamu forsete ɗum, wonaa luwaaji goɗɗi goo, ɗa woni hakkunde ɓeynguure maaɗa, hiɗa e jam. Wallahi, no ɓuri o yahugol ɗon, o waɗa penaale, o ittina mo nigaabu makko on, o heɓa kaydi ton, o annda ko balɗe jelu o luttiri. No gasa o yaha wonɗon seeɗa ni tun, mayre nden tawa aranii non. Wallahu almusta'an. Feccere kon makkan ɗon, moodi on ɗon, kon wasi ɗon mo, parce que ɗum ɗo ko yahay ɗum nokku goo ɗum. Ɓe transfert, haray ko ɗum conseil ɗon, jeeji ɗon on ɗon gorko kadi. A, oɗo gorko ko mi jeeji, mi torii mo. Ko yo jogo ɓeyngu makko ɗo. O danko ɓeyngu makko, wota o naɓu ɓeyngu makko leyɗe Porto fii heɓugol jawdi. Yo anndu, ndi jawdi no weli, kono diina kan no ɓuri ndi. Jikku moƴƴo on no ɓuri ndi. Rentaare nden no ɓuri ndi. Ko responsabilité mo Alla fawi mo on fii dankagol sonnaajo makko on, wonda e sonnaajo makko on, no ɓuri ɗum ɗon fof. Laamɗo maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Te Alqur'aana ko wi'i, "Wa askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum." Hoɗinee sonnaaɓe mon ɓen ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mooɗon. "Wa askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum." Ka hoɗinee sonnaaɓe mon ɓen ka hoɗuɗon ɗon fodde taaga mooɗon. Haray oɗo yo hul Alla, mi torike Alla yo Alla waɗu kulol Alla ka ɓernde am, waɗa ka ɓernde makko, haa o annda wonde ko ɗum ɗo woni ko o yamiraa kon telen ɓeynguure makko nden, Alla okkora mo yaajeende nde wende e ɓuttu e teddungal haa o waawa wonde ɓeynguure makko nden ka nokkuure makko ɗo. Jazakumullahu khairan. Ɗo ɓe nanndi o ko juulirde tawre, kabru no yeeso juulirde nden, kono maadi no hendi hakkunde kabru on e juulirde nden. Jiba wayraaji surreeɗi ɗon ɓuri duuɓi 10. Haray ko honɗum ɗon no sella juulugol ɗon ka haray juulirde nden ko e gere maa goɗɗum? Lanndi o qabru wonɗo e yeeso juulirde, kono hakkunde qabru on e juulirde nden miiru no waɗa hakkunde mum. Kono qabru on no ka telen ka qibla, ka mihrab on wontiri ton. Mbi non wayra surreede ɗon jooni woni wano duuɓi 10. Haray juulugol ka juulirde ɗon, si no dagii ka, ko bee juulirde nde eggine. Karamokooɓe no yeddondiri moƴƴi non, telen kaburuuji ɗin, si tawii ɗi waɗugol kaburuuji ɗin, e ƴettugol fureeji ɗin adda surra ka yeeso juulirɗe. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Naam. Ko lanndi ko ɗi feeraaji ko watta ko sonnaaɓe ɓen ko yahata ka salon moƴƴintina kon. E ɗi ko enen koye bayaana ko waɗetee ɗon. Façon anndaaɗi ɗo hannde ko honɗum. Ɓe lanndi jooni peeraaji ko wona e waɗeede kon fewndo ɗo, sonnaaɓe ɓen yaha ka salon moƴƴintinno haa moƴƴa, ma haa bona kan, ɗon ko haa bona. E bayaanaaji ko wona e waɗeede ka peeraaji, honno yiiɗen e muuɗum? Si ɓe yahi, ko heewi kon aray, fow aray tinto ɗon ndaara. Fulerji joɗɗinte e njomba gorko jooɗo, njomba debbo jooɗo, awa inne awa ko mariage islamique, aray mo tiggi ɗo, tigga on point mort, tigga on, ka o memminori wawi ko no ɗumanno tun ɗo, ya, no, mo faala yo yi'e, imo, yani ko muraadu. Sonnaajo, si o moƴƴintinnike haa mo anndi ɗo on no laba, ngo senngo ɗo, worɓe no faala yiide. Ko no gerdetee o ɗon wippitoto haa ɗon on yi'e, haa o holla yimɓe ɓen ɗum ɗon. Ko ɓuri sonnaaɓe ɓen to, karamokoojo yewta, tentinii ko yowondiri e haqqeeji wonayɗi hakkunde gorko e sonnaajo mum, ɓay ko ɓuri ɗuuɗde kon yimɓe men ɓen, yimɓe ɓen anndaa haqqeeji resondirɓe ɗiɗo. Ko ɗum woni e fettinde galleeji ɗin. Yewta ɗon waajooɓe, waajoo heɗiiɓe ɓen ɗon fow, yo yimɓe yo hul Alla e ɗee dewle. Si ko ɗum nun haray, ella alaa, ɓay woɓɓe goo fayda reppataako sinaa wano non. So innama ko bayaana on waɗe nokku kaari, juulirde kaariire, o haccitande maɓɓe ɓe yaata e ɗum few. Ɓe tumbondiraama o ko si ko mayde e si ko peera. Ɗum haray ella. Kono jooni, faandaare mum ɓen, eɓe anndi piiji gono nder to ɗum ɗon fof, min jooni mi yaa ɗum few. Question réponse. En tout cas, théâtre ji goo no waɗee toon. Théâtre ji ɗin, l'islam no critique ɗi moƴƴi. Imma haray fenaande no nder toon, awa ko oɗo woni, ko oɗo woni neene, oɗo woni ɓiɗɗo, ɗum ko fenaande, na neene, na ɓiɗɗo. Oɗa woni baaba, oɗa woni moodi, oɗa woni ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ka théâtre ji ɓe jouira noon, holla wonde hii, jiwo no foti ɗoftaade mawɓe mum ɓen, ka ɓe suɓanii mo ɗon, o jaɓa. Ɓe holla jooni oɗa jaɓanaali mawɓe mum ɓen, ka ɓe suɓanii mo ɗon, ko ustaas ɓe suɓanii mo, jooni noon o jaɓaali. Donc no ɓe, o wiyoyto, o yiido e sukawi to, ɓe yiidi ka Facebook, o wi ɗum ɗo, o ɗum annike, ɗum ronki marsude. Hollira si kono no waawi waɗire no har na wiigol oɗa ko moodi o.